KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma bandiraɓe musidɓe tedduɓe amtuɓe yewde yewtere men Njanngen Pulaar e Piindi TV ɗo mbawɗon wonde duunde babanan kala on calminama on juurama on manama on mantama caggal nde jettuɗen gueno jurumdeero jurmotoɗo jafotoɗo waɗa wona golla jaaɓe juuɗen nelaɗo makko kodda annabaɓe Mouhammadou Rasulullah sallallahu alaihi wasallam en jitti sabbuji ɗi kala sababu wodere en ɗum ko jiknaɓeɓe yaaɓeɓe yaloto foftorde mabɓe heddiɓe duso ɓooyi sababu goɗɗo ko arde ɗo eɗen kumnade hakkude men e yeeɓiyankoɓe meɗen lewol pina Abou Samba Diop galleji makko kala ɓe calminama juurama ɗon calminten joom galle o miñi kadi ma woni kadi jamme kisale mabɓe en garti kadi hande yewtude musidɓeɓe e yewtere men Njanngen Pulaar no gowɗen wadde ni en jetti kadi karallo o hono ceerno Sow andi Sow min kewanode seeɗa kono hande kam kanko woni ceerno ko deeƴa gollo en nde wonno kala ko yooɗi hen walla ko ɗum hen ko kamɓe goni caggal toon ɗum noon on calminama onon kala juurama en calmini kadi ɓe kewɗen wonde ɗo ɓe hono musidɗo men walla ɓinguel men Elimane Gaydou mande ko konngol yante koɗo men surprise walla koɗo men bettowo en ma en kal holi kanko ma en gaari makko joni so Allah jaaɓi Elimane Gaydou jaam ñalli jaam ñalle Baba Mat no mbiɗani en calmini bandiraɓe yeɓoɓe Ayaw Piindi TV ummiɗo e nder leydi hay caggal leydi kam fof en calmiɓe en juurimaɓe no mbiɗani salade aɗa ɓuri firtude haaji en garti kadi gam kadi wadde mabɓe yewtere mabɓe woni ganduɗa hoorema Njanngen Pulaar woni ganduɗa hoorema nde Piindi TV addantaɓe ɗum noon wadde hande kadi no mbiɗani en garti Allah waɗi kadi ganduɗa hoorema eɗen calmina technicien men hande ceerno Sow mbiɗani kadi eɗen jogui ɗo koɗo mawɗo kadi baɗɗo fayida no fewi so Allah jaaɓi joni inchallah ma arte makko so gueno o ñaawi e kadi ko noon a jaara Ba Mat eyyi a jarama ceerno Elimane mi salmitimama kadi yannene mi juurimama ñaguimama balɗe juɗe battane moƴƴe bismaɗo tedduɗo bismoteɗo hande bismoytoɗo janggo min calmini min juurimama min mbiyamo bisimilla ma e galle ma galle fulɓe ka koɗo hande kono ka joom galle janggo ceerno Moussa TAMBADOU mi salminima juurimama salmin banden ɓe Moussa TAMBADOU tan Baba Mat assalamu aleykum bandiraɓe musidɓe tedduɓe caggal yettude Allah e julde nelaɗo Allah sallallahu taala alayhi wa sallam en calmini bandiraɓe kala to mbawi wonde e jokle windere nde daaroɓe Ayaw Piindi TV e kadi beltiniɓe kala to mbawi wonde foof en calminiɓe eyyi ko wona ɗum ko Baba Amat a salminama en calmini kadi jewtdiɗo men e en calmini kadi technicien men ko wona ɗum ko weltare kadi enen bismini on kam e nde yewtere mbiyetemi ko Moussa TAMBADOU jeeyami ko to e cuuɗi men to wiyete Guita eyyi ceerno Moussa mi bande en keeɗimama kadi minenne kadi min calmitimama min calminima no fewi no fewi ceerno Moussa sa wiyama hol Moussa TAMBADOU holko mbiyata yeeɓiyankoɓe Piindi TV no mbirum joni Moussa TAMBADOU jeeya ko to e cuuɗi men Guita e nokku taweteɗo e commune Beele e département Bakel toon Tambacounda eyyi Moussa TAMBADOU ko janggowo ha joni eyyi mbiyatmi ko janggowo ha joni aɗa andi kadi gonɗo e école en janggo ko jangde jeeya gonɗo e formation e ko jangde jeeya
mbaɗo stage koye jangde jeeya kadi gonɗo kadi pinɗo fof kadi ene wone oɗo aduna kadi mbiyami ko ɗum jangde saabu mbiyami ñalom fof ko jangde wadde nden mbiyami tan ko Moussa Tambadou tan ko almudo ha joni ko janggowo ha joni ayi baba mata ceerno Moussa ceerno Moussa ko bittowo ceerno Moussa ko bindowo aɗen gandi faray senaɓe walla haalo faray ɓe mbi des chercheurs qui cherchent on en trouve mais des chercheurs qui trouvent on en cherche wonde wittoɓe ne jiiye ha keewi kono wittoɓe jiita ɓe ina ɗaɓɓite an koye wittoɓe windoɓe ɓe jeeɗa saabu teddungal debbo nde wonno koye yontere mabɓe walla koye lewru mabɓe wona e bindanɗe ma ɗe binduɗa aɗa windi hen nene am emin jinno ya taran min windande binduɗa e nene am nde bandiraɓe keɗo ay bisimillah windande nde hayso tawi ene juuti inchallah ma jubbo hen seeɗa saabu nde woni kelle joyyi kono wona hedde 5 page cikkumi eyyi ko bindude nden sababu nde teddinde on jinnaɗo kadi weltinirdemo hen eyyi mbimi somi miijima hanki tampere makko e yam nene am somi miijima hanki tampere makko e yam nene am hay somi sellano kanko takkino seram jamma somi ɗanaki nanggamo taƴam ɓeram reeni kam e jeyge hay ndiyam funti ƴefti wambi kanko tinni e yam mi yejjita pecce jamma bojjiyam kan ma ɗanade mi yejjita subaka ndufa ndiyam somi ari e ɗannade timmi hakkille kadi yooɗi jikku andini kam ɗum gila komi tiggo hokkimi fof heewe yam korsa wadde barke makko miɗena horsa andinimi ko moƴƴi jangginimi ko moƴƴi rentinimi ko boni haɗimi wadde ko boni an wi kam needi yomi hebbin mawɗo yomi teddin hay suko so yenni kam wotmi mettin e yeeso giƴiraɓe wotmi mawnukino yomi yaaru jam jam yomi lesɗukino e bonande kala wotmi yaa hen ko nawranimi wotmi haal hen eyi baba amat windande nde ede juuti no fewi no fewi no fewi e jubbuni hen seeɗa tan e jone ko jubbuɗa ɗo ganda hoorema e nenam ɗo salde inchallah ma artu hen woto ko jukkiɗɗa hen seeɗa salde inchallah baba mat taw won namde ɗe joguiɗa hen e nenam eyyi namdam tan ko aɗa andi wonde bittowo weeɓani ha tingtane wonde bindowo mino namdade ceerno Moussa no rendo men hande jiɗi wiide ko rendo fulɓe no wayde hewde caɗele ni holko wurtuma e ɗeɗo golle payodinɗe ɗe ganduɗa gartam mumen ne leeli hayso tawi ko gartam dumotoɗam holko wurtuma e wonde bittowo ha wonde bindowo tawi kadi koye ɗemgal ma neniwal holko wurtuma e ɗum eɗen gandi ko rendo men fulɓe no mbayi yebade bindi ni holko wurtuma e ɗum eɗen gandi so tawi kala ko winda ma nafto janggo kono ɗam gartam noon nde wono eɗam leeli an ka cukalel toxique mi anda so tawi haali hol hitande jibinɗa kono mbaɗa andi kam ka cukalel toxique so neɗɗo yima tan na andi ka cukalel toxique kono ko namdalam tan kadi ko goƴam holko wurtuma e wonde bittowo wonde bindowo kadi taw koye ɗemgal ma neni walla jiɗɗa wadde ɗum eyi baba amat mi weltima e ngal ɗo namdal mami softu hen jabade inchallah eyyi mbiyatmi tan ko hunde foof mbaɗanta ko hoore ma eyyi nden ene waɗi gonga saaha waɗino nden bindannomi ko ɓurno hewde ko koye français bindannomi mi jigno hay hello ni e Facebook yimɓe ne ndewini hen alhamdulillah kadi ne heewi jokkiɓe hen kono noon teskimi ɗum ko so yeehi hami waɗi statut WhatsApp somi windi hen bindande Pulaar walla hen ko ɗum haade Pulaar somi windi hen bindande français mi yiya bandiraɓam rewɓe walla mi yiya yumpañamen walla mi yiya ɓen bandiraɓe mawɓe taw ko mawɓe ene jeeɓa statut o taw koye français taw ko miijam tan dokkumi tan ko e layo rendo no wayri ni walla jole jole aduna o kono somi yiya mi yenana kam ɓeɗo soɓe liiri statut o ɓe pamata saabu koye français mbindomi bandiraɓam rewɓe ko wayno ko wadde nden mbimi wadde nden est ce que wadde nden ko binnami e français ko wadde nden yontanimi wadde nden mi wawa wadde waylu ɗum e Pulaar walla mi wawa wadde miijoji am ɗi wadde nden mi wawa wadde yuɓɓinde ɗum taw koye ɗemgal Pulaar eyyi mbimi tan min e hakkillam tabɓo mbimi mi sikki tan mataw so tawi hare nde foti wonde taw ko hay so tawi aɗa haaɓani kala ko wawi wonde foof mais ko wonɓe galle mom ɓe walla wonɓe guillimaɓe ko ɓen poti andude taw hol hare nde kaɓeɗa taw haade woɓɓe teskade mataw woɓɓe andudema so tawi hande jonga woni haalenke walla jonga woni jangguino walla woni hunde so tawi noon galle mum ɗo walla so tawi yimɓeɓe ɓe gandanima ɓe gonduɗaɓe ɓe
ɓe gandama harde kaɓonɗaɗe ɓe ganda cikkumi ene manki yuɓɓude no fewi wadde mbimi ɓeɗo wadde nden bandiraɓam ɓeɗo sahaji ko kalami ko walla nden ko bindami ko kamɓe poti idade famde ɗum to haade goɗɗo ɗumen e jeeya hen ko tagui mbattumi windude Pulaar kadi ko mbattumi windude Pulaar goto alhamdulillah hande mi nimisani hay kadi hande ni ko faaro ni hay so tawi no mbiɗa ni weeɓani saabu a wondan ɗo e sukaɓe taw ko jangguɓe école mbima an koye golle puyɗe gonɗa eyyi an aɗa jangga hay keɓɗa bac français ko tagui a windata hay français aɗa andi minen sa windi e Pulaar min pamata ko tagui aɗa continue windude eyyi windande wotere mi teskito on ko jangguinowo goto français sehlam goto o wi kam ko tagui aɗa winde e Pulaar eyyi aɗa wawi français nandi continue tan windude français mbimi noon oɗo hay somi haali min pamdirta eyyi windude français ene weeli ene moƴƴi kono kam kadi sa windi e Pulaar kadi gandanɗa to rendo ma foti famdema gandanɗa to yumma e baba to poti famdema poti nanandema ɗon ɓuuri wadde fayida e hakki yiyandema e ɗum ene jeeya ko tagui mbatto windude Pulaar o eyyi te kadi hande mi teskima somiɗa windande français miɗo wawi jooɗade tan e hojomaji seeɗa tan mi winda kono hande ko so tawi miɗa winde Pulaar ɓuuri wawde hokkude ɗum tuma mum no jaajƴo saabu mbiyatmi somi windi ene so saktama ene mawɓe ne keɗo ɗum tagui wadde mi waɗen hakke balɗiɗi walla baltati pour tan rewindade ƴeewa kono windande français miɗa wawi winde ɗum ñum tan mi winda mi sara kono français o mbiyatmi comme no nanɗo baba amadou en keɗo walla baba amadou en woɓɓe ni ene jangga wadde nden mi fotani helmere nde kutorimi mbiɗa foti ƴewde e hol place mayre holko saabi mbammin hen ɗum ene jeeya hen eyyi somi faami haade marde Elimane somi faami wurtuma hen ko adi fof kam ko cible ma gadano ko ɓe gonɗa e galle ɓe eyyi hay ɓe gonɗum wuuroɓe ha ɓe gonɗum remɓe paam hakom gonɗa e dow mum ko eyyi ɓe mbawa famde noon tant que wona e ɗemgal mabɓe neniwal eyyi so kamɓe ɓe janggani ko miijotoɗa ko ɗum tagui puɗɗoroɗa ɓe gonɗa e galle ɓe nde wonno haare men ko haadema yaade wiide aɗa fiti damal galle jananal fiti damal galle ma taw ɓe gonduɗa ɓe sukaɓe ma ɓe nene ma en miñiraɓe ma e mawniraɓe ma ɓe e sukaɓe ma ɓe yo kaal ɗemgal ngal neniwal kadi paama ko windete ko ɗum woni haadema adande haadema fa artude Elimane an joni miijotoɗa koye Farayse mbina ɗum e Pulaar walla miijoɗa koye Pulaar mbina ɗum e français baba Amadou so haalde gonga mi teskaki tan to miijimi e français mbindumi e Pulaar somi ari windande français ɗum koye français tan bindami somi ari kadi windude Pulaar kadi so Allah ɓullnami ɗum tan koye Pulaar saabu hay bindanam ko Pulaar bindami eɗen jeeɗo hande sukaɓe woɓe ni heew walla nanɗo amen ni soɓe tawi ɓe binda message français walla soɓe jiiɗi windude Pulaar kelme ɗe ko kelme français gonata mbaɗa safami soɓe jiiɗi windude ɗo joni gandanɗa taw ko Pulaar ɓe mbaɗata hen ko kelme français ɓe mbaɗata hen eyyi kono min kam bon so Allah kutortomi tan ko ɗemgal Pulaar ngal hay somi winda kam windande Pulaar ko Pulaar o kutortomi alkulle majje foof nde wintomi ko ɗum kutortomi kelme Pulaar kutorɗa kelme Pulaar ko alkulle Pulaar kutorɗa saɗa winda ɗum walla ko kelme français ala alkulle Pulaar ɗe kutortomi alkulle Pulaar kutorɗa eɗen kutortomi eyyi ɗen kutortomi so Allah eyyi joni a jarama wasata tawa Elimane jogui namde ɗe yiɗi namdadema Elimane holko yiiɗa namdade ceerno Moussa eyyi ceerno Moussa am ko waɗi ko fof ko weltanadema jarama baba ma aɗa andi no mbiɗani neɗɗo aɗa andi won wuuro wooro nangga heddere diwan men to ɗum funnaki saɓe tawi ɓe ƴetta saɓe tawi bandiɓe ne haaɓe ɓe ƴettata ɓe gona e haaɓede ɓe jinggana bandiɓe saɓe ɓe gone fiindede haaɓe pool haaɓe parnon mbima an ko rendima e kaari eyyi ko rendima e kaari ɗum tagui noon wadde enen ko waɗi ko hunde wande fayida surtout ma hannde koye jinnaɓe koye galleji ɗi ko toon foof toon fewdete so paari beddo heɓɓo wadde noon mbaade koye galleji ɗi fewdete ha para beddo heɓɓo wadde kala kaɗa haala addu ɗum e nder galle o so paari kam so yalte beddo kam taw kam fewdama e nder galle o ha paari ɗum tan gandanma woni welam men no fewi kadi gandanma o jarama ngam kadi ko mbiyata ko laggal ɓooye ndiyam ko foof tagata ɗum on tunnoro eyyi ɗum noon wadde a jarama e windande ma nene am en jii hen jogui hen ɗo namdal ngal poɗɗen jiɗɗen namnade ceerno Moussa rentinimi ko boni haɗimi wadde ko boni eyyi windande nde ɗon nena mbiɗa wiya hen rentinimi ko boni haɗimi wadde ko boni eɗen gandi ene heewi jinnaɗo gandanɗa to jogoto yewtere taw hakkude mum tan e ɓiyum eyyi ene rentinma ne janggima aduna woto waɗ ɗum ɗo moƴƴani woto haalirni moƴƴani woto ɓornorni moƴƴani woto yaato moƴƴani eyyi ɗum tagui rentinimi ko boni haɗimi wadde ko boni eyyi ɗum ɗon ɗeɗon kaɗoje ɗeɗon jinnaɗo ɗum ɗon ko maadi nde waɗata ma e an cukalel ngel saabu yiiɗi ko gonka ma janggo
eyi kadi miɗa rewa hen joni kadi mbimi kadi jangguinimi ko boni haɗum wadde ko boni e to rentintoma ɗo wonko jangguindema kadi omo janggima ya waɗa ko moƴƴi hayso tawi saaha ene wasni taw o haalani mo wima waɗ ɗum ɗon moƴƴi ya galle kaari en ya salminoye bama amad ya a wayri haaldude ƴettu téléphone ma nodda goggo ma kaari ay ɗum omo janggima ko moƴƴi omo janggima ɗum ɗon holko janggitema ɗum omo janggima jokkere en ɗam omo janggima gonka omo janggima ɓeɗe ko bandiraɓe maɗa foti wattude hakkillaji ko wona ɗum ko saaha yumma itta hunde sabunde hoore sabunde walla goɗɗum wima ya hokkoye gorgol ma kaari taw ko feccere jamma ɗum joni holko janguindema ɗum ene waɗi ko janguinde neɗɗo ene waɗi ko mahate neɗɗo e gurdam neɗɗo eyyi ɗum noon fof ko jikkuji ɗi lowate ma kadi holko janguindema ya duwoye galle kaari en ya salminoye bamma kaari arti ɗum noon fof ko janguindema ko moƴƴi eyyi ɗum jiɗen haalde ɗon ko noon a jarama no fewi ɗo kalɗa ɗo koɗo neɗɗo nelata ɓiyum jamma ƴetta hayso ko kañum suukara wiya nda nawanoye bamma hammata ko jamma donc suturu ene namdi suturu gandama kala kaɗa waɗa aɗa waɗa neɗɗo koto junggo ma nanango tin junggo ma ñamo ngo dilli e ko ɗum ne kadi a jarama no fewi namdal men ɗiɗi needi yomi hebbin mawɗo yomi teddin hay suka so yenni kam hoto mi metti eyyi needi yomi hebbin eɗen gandi hunde fof heɓata koye needi woni janggo woni ɗaɓɓitowo hunde woni mbaɗo hunde fof heɓata koye needi eyyi neɗɗo holno foti marade holno poɗɗa haaldirde holno poɗɗa ɓornorade surtout so tawi koye galle gonɗa walla so tawi saabu sa ƴeewi neɗɗo kala to mbawɗa wonde mbiyami kaɗa watta hakkille guila e galle moon guila ha sa yalti holno yitere nde yimɓe dardatma wadde nden sa yalti ya fam an cukalel nguel sa yalti yimɓe dardatma ko yitere yumma walla yitere bamma wadde holno mbayata wiide ko ɓinguel kaari nguel wadde nden sa renaki aɗena tunnina walla sa renaki aɗena nawor hen yumma jinnaɗo ma debbo walla aɗena nawor hen jinnaɗo ma gorko wadde nden so tawi janggo a wayino a fewani wadde nden ko jinnama jofete wiide ko ɓinguel kaari ɓe nehani kaari kono kadi sa wayi kadi no moƴƴi kadi ha joni ko faaru jinnaɓe ma wadde needi ya hebbin en kewani nande noon mbimi suko so yenni kam yomi woto mettin hewani nanede suko yennude mawraɗo kono ɗon tan ko yidde wiide tan ko hewde muñal ya miña wonma hunde gandanɗa aɗa wawi yoftade aɗa wawi yeey ɗum doole aɗa wawi ɗum foof kono keñña ɗum e nder ma e firti tan ko neɗɗo to foti fof ene foti hebbinde muñal eyyi kolen a jarama aɗa andi Allah jarama fulɓe no mbiya so ɓiɗɗo moƴƴi ko ɓiɗɗo yimɓe fof ene woodi so boni noon ko yumma goɗɗama ko fi ha ɓuuri hayɓen hokkumi ganca noon wiyete namdome gongal nenama haalama kam yoni kam waaju eyyi ɗum ene mawni no fewi eyyi aɗa andi yummiraɗo ko jewtidiɗo ɓiɗɗo kadi yummiraɗo kalto heewa kalto yiya fof ene heewi ɓadade ɓiyum woni hen gorko woni ɓinguel dewingel kamɓe pewjude hunde fof eyyi eko wiyatama wonni ko sa ƴeewi ko ɓuuri hewde hen ko nafoore ma tan a wonata eyyi cikkum noon hewani yiyede kam ɓiɗɗo kam yalta caggal galle kam yaha kam taw ko yummiraɓe woɓɓeɓe nana ɓuuri nanande e jinnaɗo muɗum eyyi firti tan ko yummiraɗo yumma taw guiɗa poɗɗa idade nanande taw saabu ko on woni jinnaɗo ma kadi en gandi kadi islam hoore mum kadi heednani jinnaɗo caggal wonande ɓiɗɗo ko jinnama poɗɗa waɗan foof eɗen gandi kam hay aljanna wiyama suka heɓoto koye voilà koye takko jinnaɓe wadde nden haala makko aɗa foti teftade ɗum eyyi gandanɗa ndiwinɗa haala makko eyyi saabu ɗum ko nafoore ma tan eyyi ko noon a jarama no fewi soɓe wiya nagge ene fecca ɓiyum kono a ñaani ɗum namno men gongal hokkimi fof heewe yam korsa eyyi ha joni ene ɗeɓi nandude tan e ko giwɗen haalde joni ko korsa no wayi korsa jinnaɗo no wayi mawnude e ɓiɗɗo gandanɗa jinnaɗo tan gandanɗa wawi wade ganda kala no ɓiyum wayi foof ene yiɗo ɗum noon saaha moyto ene ɓama jawdi mum waɗe ma taw ganduɗa jawdi ene heeƴe mum haɗa hoore mum hokkuma walla jiiya hen goɗɗum jogo ñamde seeɗa walla goɗɗum an garta e galle a ñamani walla an ka jiiloyiɗa ha tampuɗa guiɗe ma gojji aɗa arti kanum ko fonno ñamde itta gueɗal mum hokkuma haɗa hoore mum hokkuma eyyi heeweyam korsa haɗa hoore mum e ɗum noon ko waɗatma ko e jawte makko e fof ko hollirta makko itta jawdi makko waɗatma saaha ni gandanɗa o ɓama doole makko jawmo tampa pour ñammindema yarnudema saaha fof nodduma téléphone est ce que aɗa selli so tawi aɗa selli jiya kanko hoore makko tan jiya o welto so yima aɗa suuni ɗon jiya o suuno eɗen kaldi ɗum en nani eyyi mbimi somi ɗanaki naggamo taƴam ɓeram eyyi jinna tan wayno no ɓiɗɗo kala no ɓiɗɗo wawi foof jinnaɗo kanum ene yiɗɗo ɗum noon eyyi wadde nden mbimi barke makko ɗena horsa o nene heeweyam korsa barke makko ɗena horsa eyyi eyyi ko noon a jarama no fewi Allah jarama gandi jinnaɗo ɓe mbiyanno ni ganda hoorema aɗa yiyata neɗɗo ni so ɓiyi ko janggoyi so almudo ari ne yelo
o yefat mi sakko oɗo almudo min ne wasata manama ɗiya minne to jangra ma sakke sabu ganda wara ma ko korsa kaɗo rewata hawsa ko oɗon almudo walla hakkille makko wona e oɗon almudo wandi onne kadi e jogui jinnaɓe eyyi kadi almudo mo yi fof kadi o yira ɗum kadi comme no ɓiyi koni comme ça no ɓiyi koni a jarama namdal men battiɗingal nene haala ma ko ngal eyyi yummiraɗo ɓiɗɗo wawa dañde ko ɓuuri yummiraɗo eyyi sa ƴeewi tan ko deyatma ko mo haalanma waɗirni moƴƴani haalirni woppu ɗum ɗo moƴƴani waɗirni moƴƴani ɓiɗɗo gandanɗa hay so tawi heeɓi duuɓi 50 walla heeɓi duuɓi temedere hay so tawi hande a waɗi galle gandanɗa a wawa wi tan min hankkadi ɓayde mi yettima ɗo mi mawni mi aalɗi hankkadi walla gandalam hokkikam hankkadi mi sohlani miijo nena walla mi sohlani haala nenam mi sikkam on mbaɗ ɗum walla mbaɗo ɗum fof minen on ko jumri woni eyyi haala makko saha fof to gonɗa aɗa sohli ɗum aɗa sohli wajuji makko aɗa sohli saabu hol probléme uji sahaji gonta disnoɗa ko yumma a wawa ƴettu ɗum an tan goto walla jinɗa walla disna ɗum jinnaɗo ma no wawi waɗa fof wadde nden neɗɗo tan jinmi wiide tan ko neɗɗo ɓurnotako haala yummum yiyaka wona gandal ma o kalto mbawɗa towde fof kalto Allah wawi gona hoorejo leydi ɓurdi mawnude ɓurde alɗude fof kono noon hatta aɗa sohli jawtu yumma aɗa sohli wajuji makko aɗa sohli hunde fof e makko eyyi ɗum jiɗen wiide ko noon a jara Allah jarama mawɗo baba mat eyyi en gari ha ɗo tawanne ɗon ko ɓeydata hen eyyi ilimana jarama kono ceerno Moussa kadi wi jarama en tawi fayida mawɗo mo rokki jiknaɗo e sababude nene am mo windi o ko ɗum wonno ko namdalam cakkingal ngal ne gasa o namdima hen heddo ko ɓeydo tongu ɗum ha tonga ɗum holko woni sababu bindandema ko nene am o wiyani mawnam o wiyani babam ko nene am o windi holko woni sababu ɗum taw a jarama baba amal eyyi no woodi eyyi nenam windande nde ɗon en cuɓoraki ɗum tan ni tan eyyi holko saabi cuɓorɗum ɗum eyyi ene Allah waɗi gonga miɗo ɓaɗodiri e jinnade debbo no fewi eyyi kono kadi ɓiɗɗo foof mi sikki ne mbaɗi yummum kadi ne horsin mbiyum mato tan ko holko jinnaɗo ma waɗantama fof baba amat cikkum holto yettoto eyyi aɗa foti ruttude ɗum teddugal min ko noon mbiyami woni Allah hokkima jawdi walla kan wawi on fof hayso tawi kam ala a wawa waɗan ɗum ko mbawɗa waɗande ɗum ko foof kono noon kam hatta kam aɗa wawi hokkude ɗum jaam walla jomum kam hayso jumme jinnaɗo ene wonde ma kam anda kam an ɓiɗɗo aɗa weltini ɗum kadi aɗa teddini ɗum aɗa hokkima aɗa hormi ɗum aɗa waɗa ɗum hunde foof eyyi ɗum noon mbawa ruttude teddugal jinnaɗo kono noon kam yen kollirmo tan eɗen tinimo saaha foof kadi en mbawa en ngala jogdi makko mi windi en binde makko bindande kewɗe hay français hay fof hay pulaar o wona windande wotere tan eyyi kono noon ko pour wiide tan ha joni kanko hoore makko en gasa wonde o nanani windande ha joni walla o yiyani ɗum jinnomi ko waɗi ɗum tan mi waɗa ɗum lefol tan mi neldam ɗum taw tinani mi waɗe makko mi genre surprise ni kono hatta taw en gasa wonde kam taw holto yiyaɗum e statiji walla woɓɓe ni mbaɗa ɗum statiji eyyi kono ko noon jinnomi eyyi pour artude hen tan ko ruttude teddungal jinnaɗo eyyi neɗɗo ala ɓiɗɗo ala ko ɓuuri jinnaɗo mum eyyi kadi mbiyatmi tan ko ɓayri an suko to gonduɗa e jinnaɗo ma ɗo eyyi ko ɗon poɗɗa waɗande hunde foof aɗa foti hormade hade foof eyyi hade hande hade jaam eyyi ɓiɗɗo ala jogdi jinnaɗo a jarama ceerno Moussa Allah jarama ene gasa namdal ngal ɗo magal jallo seeɗa kono mi yiɗno namdade e nene ma hay so yiyata bindi omo nana kam nde ɗo windande so waɗama e radio walla waɗama e ɗo e haalirde omo nana ɗum omo nana joni noon nde bindiɗa nene am nelduɗa mo heeɗide holko wima no mbiɗani ni ene no mbiɗani ene ndeɓe jallade seeɗa mbiɗa andi o nani ɗum mbiɗa andi kadi o weltima hen kono noon baba Amat mi annano kallirtomami ɗum kono hayko mbaɗami vidéo ji ko sahaji mi wita o yiɗa ɗum kono noon omo ene waɗi hen tan kuli hulɗe o jogui hen eyyi sahaji ni hen goɗɗum hay somi waɗama estati hen somi waɗa vidéo ji e goɗɗum estati hen goɗɗum so yi ɗum hen goɗɗum o wiyata kam woto waɗiɗo vidéo ji woto haalirni woto hen eɗen gandi tan hakkude tan jiɗɗo tan ɓiɗɗo tan e jinnaɗo eyyi kono mbiɗa andi kam saaha mbiɗa andi so o weltima mbiɗa andi eyyi kono mbiɗa andi kam ha joni o wiyata tan ko so wi kam yo tan mato mi jokkan vidéo ji tan mato ha joni eyyi woto mbiɗa yimaɗa haala saaha foof mbiɗa yimaɗa haala nokku foof eɗen gandi tan kuli huli tan jinnaɗo e hakkude ɓiɗɗo kono mbiɗa andi kam windande welima saabu ko mbiɗa andi kam o nani ɗum kadi hewɓe kadi neldima ɗum kadi o yi kadi hewɓe ɓamti ɗum saabu so woni goto ɓamtuno tan ene wawi wiyede tan ko oɗo tan weeli kono ɓay ko yimɓe hewɓe ɓamti kadi kersannomi tan so tawi ko kalmi hen ko fewani walla goɗɗum goɗɗum mais ɓay ko kalmi hen ko mbiɗa andi ko kalmi ko te kalmi ko kadi koye makko jimi ɗum cikkumi kadi bomi hersani ɗum kadi hay so hiiɗima ɗum kadi mi hersata ɗum kadi janggo e jaam ceerno Moussa a jarama Allah jarama ceerno Moussa namdalam cakkitingal
ko mo yinno na andude wittoji ma holto jaari mete ko bange renno mete ko bange gaynaka walla ko bange cioftal bali wittoji ma holto jaari de non de waawi wittide fofu holto wittoji ma buri yaaru ay min burmi yaajñaade ko bange renduto eyi hay miɗo jogui hay hello Facebook ko addi ko mbimi nane ko addi mi wiyani mi woppi français o miɗo winde Pulaar ko toon binnannomi kono ɓuuri hewde ko binnannomi koye rendo he eyi jole ɗe walla hen goɗum yiiɗo hunde hen goɗum ganduɗa taw holno yaltiri holno bandiraɓe pamirani ɗum mo nando banamereɓe walla woɓe nin walla denɗiraɓe holno pamirani ɗum mi watta ɗum e Pulaar walla kadi ha ɓeydo yaaji ha bandiraɓe mbawa famde eyi mbiyatmi tan ko gonka leñol ka eyi ko ɗum tan witto ngo ɓuuri abbade eyi hay hello jafoɗa koye français kalami woni hello ngo no wiyete j'écris pour m'écrire sa firtidumi Pulaar woni leñolam woni goƴam sin piri ɗum e Pulaar leñolam woni goƴam eyi ko heewi ko cimtami walla ko binnami koko ɓuuri hewde ko sa ƴeewi tan ko guila ko ka gonka walla ko wuura e leñol ko eyi eko huula hen e jikkuji ɓen yimɓe hande no wayno hande jikkuji no mbayi hande waylo hande no wayi aduna hande teppere nde yahata eko wayno eyi witto ngo ko toon jarama mo sikki en garina ɗo Allah jarama aɗa wawi konngol ma battidigol banggue émission men o kadi totten ceerel ma no mbayen en musidɗo eyi ko Baba Ahmed miɗo wima tan mi weltima e garalam ɗo no fewi invitation mi weltima no fewi e émission he eɗen jara kadi jewtidɗo men kono ɗum ko eɗen calmini bandiraɓe kala yeeɓoɓe Piindi TV eyi eɗen mbiyaɓe tan kadi ko mbatten ko walla ko bindeten ko eyi ko fandare nde tan mataw ko ha nafta leñol ngol tan walla goni kam ken sukaɓe mi anda seɗen mbawi windude ko nafta leñol walla goɗum kono gonɗen koye étade kadi eɗen ñaagui hen duwaw no fewi saabu ko leñol ngol tan gonɗen daranade eyi mbiyami tan so wonani hande holnde wonata min go ɗen namde namtumi so wonani hande ko holnde wonata kadi so woni wona e am hol baɗo wadde mbiyami wadde hunde foof foti fuɗɗade hadde goɗɗo komin foti fuɗɗade taw haade ma namdade leñol ngol holko foti hokkudema walla holko foti yobdema ƴeew taw an holko mbawɗa waɗan leñol ngol taw eyi min ko noon mbiyam jarama Allah jarama eyi o jarama no fewi hande Baba Marana jarama no fewi kadi addudema wayli yirde ganduɗa ma wayɗini kadi ko woni wande fayida ene ɓeyde kadi softinde kadi jomumen ha ganduɗa hoore ma kadi jokka golle no fewi sabu sa ƴeewi jomɗo natirɗo ha ɗo ko waɗi ko français ha watta ɗum kadi Pulaar wadde ɗum ɗo ganduɗa ma ko hunde pour waɗede jaw jomumen ha kirjine e saabu mbiya ko bindol so finjinani rentinani hirjinani ngol bindol ngol ɗa hoore ma ngol hayri to net ɗum ne waɗi kadi ko en beltinimamo no fewi surtout ma kadi ɗo haalade jinnaɗo ko noon min mbiyani jinnaɗo kam so wiyama nanɗo yo teddin jinnaɗo mum noon wonɓe jinnaɗo men guurani ɓe ɗum cikkuɓe ngala kamɓe fof no ɓuuri wonde hen ɓe korsa mabɓe kalɓe ɓe juuri eɓe duwonoɓe ɗum wadde hande kadi a jarama no fewi hande kadi a jarama eyyi on jarama kadi en jetti ceerno Serigne Saliou walla ceerno Saliou Sow en jettimo no fewi kadi en beltima e gargol ɗo ceerno Moussa ko wiide tan jinnaɗo debbo ala ko foti foti moni kala yo teddil jinnaɗo muɗum nde wonno kala koye feeñi boowal ko debbo jibini ɗum waɗa debbo jeeɗo teddinde eɗen ñaagui kadi dendagal joomen gande en ɓe yoɓe mbatno ceerno Moussa wadde ni so wattude gande ɗe e ɗemgal neniwal ngal hono Pulaar o mete ma won duttorgal janggo wonande ɓesgumen garoji bandiraɓe on jarama ha windade men fande so jeno ñawi assalamu aleykum wa rahmatullah KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma